an kam to nene woni walla ha joni wartani elle on diñol mo nannumi ɗo dande mon cikkannomo kanko no min mi haalani ka ɗo haala hammadi an ɓuuri andude nene ala ɗo hen ala an kam ko mbiɗomami ko a waɗi ɗum malla a waɗani ɗum no goruɗa ko mbiɗomami ko hollum ko mbinɗa kam est ce que min yejjitani min jeytaka ɗam ɗo kam sahaji hakkillamo sahaji en jiiɓo en bona ko kalɗa no hammadi an gonɗa ka jolaka tan a feccinani yejjidde ni wona nan ɗum ɗum woni kalɗum nden joni mbiya ɗo e yejjidi non komi jejjidɗo wona miyam komi jejjiɗo c'est sûr komi jejjiɗo min mboɗo funtuma komi jejjiɗo kay somi yejjirani kay tawanno mi noddimo mais joni kam hankkadin diwi ala hammadi diwani a welaka tan joni kay nodduma ha joni diwani joni kay nodduma tan ɓaɗa futuro suwa yonde taw aɓe hiiri hankkadin uppagol ngol mbasa tampindemi ɗo hen hankkadin hiiri uppagol ngol mi noddama non ɗum feccinani hiirde ni sa noddama noddama sa noddani ala probléme sa noddama tan noddama sa noddanima noon ala probléme quoi ala caɗele pour noddum ala an kam mbiɗa aɗa wurno holto gonɗa e donde baba adame ala mato kam wona ɗo e wuuro he gonɗaɗa quoi mboɗo sikki ɗum kay non mboɗo wurno très bien ɓaɗan mi woni gallamen a noddata kam a anda mi sellani a anda fo non korumi aɗa woni ɗo tan aɗa jooɗi aussi kadi aɗa jogui numéro am ew hande ayan hande a noddi kam pourtant guila avant aɗa wawno noddudemi rek après compituɗa wata ko gombi e dow mum non sehlam a famani wona haydara de ayi wona haydara quoi a famani rek mato en kalɗino a arani mijim ka jamfiɗomi ayi ɗum muusimi quoi wallahi muusi ɓerdam de ko ɗum rek haɗimi noddem maɗa muusi ɓerdam de ya ɓooyi gandomi kadi mi anda ko gonɗa e dow mum quoi mi anda sellani mi anda kono kadi an hoorema waɗi erreur aɗa wono noddemi woto kalanɗa kam non c'est vrai min hooremi waɗi erreur quoi mi waɗi erreur mais an kam mbaɗen kaldi mi arani a fonno kam nildema hay que message vocal après ƴeewa quoi ƴeewa gommi e dow mum noon ɓuuri eyi wona reki wiiden kaldino mi arani to mbiya hankkadin annanga hoorema aɗa wasa wadde vocal no ɗum moƴƴani quoi ɗum jeeyaka e neɗɗagal hammadi a faami non mi faami goppen ɗum paase quoi faami goppen ɗum noon paasa en kaldino ɓaade haala ka kam affaire o confirmani joni goppiren noon quoi haydara goppiren noon rek affaire o passe quoi mi faami non so tawi en goppiri noon ene wawi woode hen ko manque fewde quoi mais t'inquiète pas ala probléme mawol ko jewtinden ha heewa quoi manda sa faami mawol ko pammimmami rek après a faami de mais darum no ala probléme aɗa wawi uppir noon tan ala probléme aɗa wawi uppir noon saabu mi faami affaire on teddema quoi mais sono ɓenni aɗa jooɗo andi kiren ɗo eyyi aɗa jooɗi andi kiren ɗo ala ko noddirimami so wona ɗum ɗon goɗɗum mi sohlanema non hammadi vraiment noddi kam mi ari mi paama kam mi ardani hirde quoi gallamen to mi woppani toon babam aussi so tawi mi hiiri ga warti galle to warti ron tawanimi toon ko probléme on tata quoi an kam a majjani pa woni compliqué no fewi o famodirtako ɗum noon vraiment hirde nde wawata wonde quoi ala samba ɗo ala ɗo kay hiratmi kay ɗum wallahi ko ɗum noddirmami goɗɗum mi noddirmami tan en mbayri yewtidde en mbayri yidirde yaar ɗo en yimmen jewti no normal quoi faami jinnomi kira ɗo ayen hande maire o ala ɗo en yimɓe lakkiro quoi min tan e miñamo gonɗa non sehlama famade rek saabu somi hiiri ɗo tan mboɗa dañde probléme quoi mais ko ɗum woni probléme o mboɗa dañde hen probléme mais so wona ɗum kay ene kirat ɗo hen
non heɓata probléme sa fawi wodde eɗen mbawi yaade ɗum doucement beel kam sen jittima pa waɗa maccani pa o gollu hoɗo min kam mbaɗani ɗum eyyi beel kam so tawi en jittima toon so wiyama haala tan après mi haala quoi mi wiya gallamen gonnoɗa ko toon kirnuɗen mbiɗa andi maran min kam nduto pawo quoi min kam mi suudatamo gonkala men est ce que renni pawo wela ko jaadeten ko wona sago makko yimɓe jaada quoi ɗum ɗon wona sar makko toujours hamo rentinami ɗum ɗon wonde enen en jiida en gona yaadiɓe eyyi mi halnata gon quoi min mi suuɗatama haydara bon no tellement ɗum de hakkude men hawni ha wallahi ɗum noon hammadi ɗum noon Samba mbiyannomi hakkude men ko enen tan poti nangodirde ha tiiɗa sen pewnan hakkude men ala pewnowo min hooram nenam o wona jiɗɗo o wona belaɗo ko jaadeten ko hande kadi aussi kadi bamma kadi ko noon kadi o sifori ɗum noon affaire o jiiɓorde mais ar rek ar haydara mbasa hulde quoi hande saɓol ar tan ar kiren ɗo hen ay miñam o yeehi bitik ni on koye yadaran ko mbiɗo hande yo yaa toon quoi o soodoya boisson e gueɗe ɗon saabu mi haalnima an koye lawol gonɗa aɗan ar majjano onon kon sehilaɓe quoi parɗo hirɗo rek non ƴew joni ko ni mbatten quoi ƴew ni mbatten vraiment mi yiiɗa salanadema mi woppu rek mi yaha après mami ƴettu programme goɗɗo mi ara ɗo quoi walla kam so tawi en kirani ɗo ƴeewen nokku goɗɗo quoi yimi kiriya toon yimɓe mbawa yewtidde sehilam par ce que en mbayridi en mbayrodiri non a famani sa yi hande wiyen kirɗo hen maire o ala ɗo eɗen mbawi lekkira ɗo en ngala probléme mbaɗen musique mbaɗen ko jiɗɗen foof quoi mais lawol gongol maire o amajjanimo eyi ko ɗum rek miijinomi hen mais t'inquiète pas no mbiruɗa ni hayso tawi mi kirani ɗo wadde wadde mi kiroya banggoɗe mais vraiment kam ɓuranno kam ko yimɓe kirɗo ay miñam o guillen ko ɗum haalanno yaar kiren ɗo hen hay ɗo joni a fadanno rek a wara avant kadi ya kala nde jaaɗa ɗo hen avant comme ara so ari o wiyata ko fenade a arani ɗo quoi ɗum o wiyata mataw mi welaka rek mi welaka noddudema no ƴeew yafomo rek so ari après mi salminima quoi t'inquiète pas gongol eɗen jogdi hiwde min e ma aussi mami hokke vraiment grand surprise aussi oɗon surprise ko min e ma rek mi haalantama ɗum ɗo noon kalantumami tawde en jooɗi quoi bon ko mbiɗa ko grand surprise o surprise de men dal siforto sabu hakkude men heewi aadiji quoi heewi surprise aji tan ene pewje ene pirte mais ƴeew oɗo surprise wona dernier o kalammami hen ko kala ko kalammami hen jogorani firtade quoi bon eyo wadde ala probléme mboɗo fadi noddago ma de mboɗo sabbi noddago ma ala caɗele Hamadi ande marque bitik programme o fof waɗi ɗum nde frigo to quoi nden toon jooɗi eyyi moƴƴi a waɗi ɗum nder frigo to c'est bon wona Samba ari ɗo ni ko mais finalement o yeehi a jaɓani jooɗade quoi o wiyam joguiɗo haaji urgent rek ala Hammadi Samba ari ɗo ala Hammadi ɗum ɓuura yawde joni tan ko jam biri ko tan ko ñi ko ɗum ɗo joni tan ari ɗo yeehi ala Samba yaha an gonɗa ko funtude mi an ƴeew mi funtanima Allah ne seedi mi funtanima minen darino ɗo joni o yeehi mais o wi omo joguiɗo haaji tan urgent so wonano ɗum o hirat ɗo mais mo yaaha gongol tan o ƴeew watta programme goɗɗo o wi mi leyli tintindemo wonde alay saago an fof ko an waɗi fof ko an waɗi kilnani mboɗima e noddum ya noddum min kumpira ko wawi wonde hen foof heɓi ɗo an probléme a welaka an sa welaka hunde rek a watta ɗum rek woni probléme ma eyyi dar alay ko coomi ko an kam paama a ñamata hen ko coomi ko mbaɗmi nder frigo o paama ko min goto ñamata ɗum ha laaɓa cer an kam a meeɗata hen ni la ilaha illallah wari neɗɗo ɗum kam kala nde mbaɗɗa ɗum galle o kam hande kam mbaɗendi hande anani hande kam galle o haare wontarɗo taw kam guila suwayri en belti en ngala probléme nde kam so Allah jaaɓi sen certi ko boni waɗat ɗo hen eyi ɗum cikkuɗa ha probléme dar boisson kam nende frigo to mais
wona mi soodi mboɗo sodori hen ñebbe libar ñebbe mboɗo waɗi ndiyam ɗum kam so waɗama kumtare an kam a ñamarani heewa ha ƴeewen